bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jaam waale moron jaam hiire mon jaam wiyetema nokkuɗi mbaɗi sawtol ko Abdoulaye Hammadi Sall ɗo yettina doggoyte hono kabaruji ɓurɗi tengtude e nder ndeɗo no yontere guila noon mbaɗe nder leydi Sénégal ha e nder dunde Afrique ha eko tewtude walla ha eko taari ɗum sikki ala so ɗum noon waɗama hoɗo saaha teskama ko ɓuuri teskinde e ndeɗo no yontere jeyan guyte hono maggal Touba hikka waɗi duuɓi temedere nogas e jeetati gam mawlide kala guyte no gueɗe maggal Touba ɗum noon ko wonande siftorde e haalde e o sabtude kala witi hono gueɗe tawɗen gueɗe ko gueɗe Serigne Touba cittine bandiraɓe ten kanko Serigne Touba o yi adduna ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyyi e tati e caggal nde onne kam rutti e joomi ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru ñande nogas e ñande sappo e jeenayyi jafoɗo ñande sappo ñande lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi nogas e jeeɗiɗi woni 19 juillet 1927 o wirna ko to e nayyi e hono jaare min wani ko ɗon tigui o wirna magal ngal fuɗɗi ko hitande ujunere e temedde jeenayyi nogas e jeetati 1928 guila nden ha e ɗo no sa en wayno ene mawni ha no fewi sanne caggal ɗo ene wayno hikka mawninama nde mawninade noon banggue yo banggue funnague e hirnague rewo e worgo kamɓe foof ɓe keeɓi hen tawtorede mo rewi guila to banggue wonde Afrique ha e nder leydi Sénégal ha ummorde to banggue Amérique e Europe e banggue no mbiɗen ɗo joni kamɓe foof ɓe keeɓi hen no taaɗe ngal ɗo henna maggal caggal ɗon ne kadi ko adi maggal ngal no wonande no wowiranani Alhaji Macky Sall hoore ndena leydi Sénégal kañum e toon seeto muɗum Molanago Mole en wayno ɓen ɗon kadi keeɓi hen arde tawtorede noon ko balle ko adi ñande maggalle nder noon kadi hollitama en wayno o jaɓɓama toon ha no fewi sanne kono kadi wono mawɗo o ɗum woni hono ceerno Serigne Mountakha ene wayno kañum hoore muɗum jaɓɓoyi makko kadi haali makko haaluji tidɗi ha no fewi sanne kanko Alhaji Macky Sall ha joni gonɗen ko banggue Touba teskama noon kadi ne wayno to banggue hono yiite o walla courant o ene wayno ɗonne kadi kala saaha teskama ɓe ngakkatno ha no fewi wonande ko wayno tayoraɓe walla tan kala mo golle muɗum ɓuuri yaade walla gollortode kala ko witte hono yiite o walla courant o ene wayno noon teskama ngakki ha no fewi kono noon goytaji kewɗi kadi mbaɗi hen cikam ɗo onne kadi ko wiyete hono boomade yimɓe heewi mboomi men ko adi ko foof adan yimɓe nogas keeɓi hen 50 taw jeeno sababu ɗum ko caggal nde otoji janodiri en caggal ɗonne kadi won neɗɗo goɗɗo kadi sankiɓe ɗon walla on ɗon sababu muɗum ko wiyede ko courant walla yiite maasi ɗum rewi ɗum ɗaccani ha joomum fi hoore e leydi nder ɗon kadi teskama ha no fewi sanne wonande guila to yeeyoɓe yambaji ha to yeeyoɓe gueɗe wayno hono drogue aji ɓurɗi bonde ɗi ene wayno ɗum ɗo foof ene wayno yiyama e nder hen to banggue hono Touba ɗum noon ene wayno addi caɗele ha no fewi e kala saaha kono noon wonande banggue hono militaire o wonande ha to gendarme ha to police eji ko taari ɗum ha wonande wiyetema ASP ene wayno ɓenne foof daarima hen banggue e banggue laabi ɗi mbaw gam darnade kala ko witti hono kisal e nden kadi nder ɗon noon kadi e nder hen haade ɗum ɗon subaka law o e ñande maggal nde alqur'an Allah tedduɗo silkama ha no fewi sanne banggue e ɗum saahi noon ko hedde waktu sappo e goho faade waktu sappo e ɗiɗi wayno ko hedde ɗon tan ɗum saaki ni hen ciften bandiraɓe ten wayno maggal ngal heeɓani judde no fewi so woni waktu pawɗo tan walla waktu ɗiɗi ene wayno ko ɗon heewi haaditata noon e bandiraɓe notiɓe ha no fewi sanne cikam ɗon kadi to banggue ñamde nde yimɓeɓe wonande liduɓe sosoɓe jajaɓeɓe ene wayno ɓen ɗon kadi ñaami ha kaari kono kadi won ñamele kewɗe kadi gaddama toon kono noon ko adi ɗum ɗon kadi ko mbiyata on 18 safar sappo lewru safar ɗon kadi mawninama banggue leydi Sénégal ha tengti to banggue Dakar kala ɗo garɗa e hen wiyete 18 safar yimɓeɓe ne deefa e ha tengti kadi e wonande hono kaafe ene dokkodira walla goto foof rokka goɗɗo ɗon walla kala koɓe mbaɗi ɓe jaa ɓe moƴƴira won yimɓe wonɓe laabi guila e ñamde ha e yarde ɗum ɗon foof tawi ko gam siftorde kadi hono gueɗe ɓurɗe ɓurnade ko fati hono Serigne Touba e nder ɗon kadi e nder jewte mabɓe jewtata ɗo guila toon ha yewtude banggue radio ji taw yimɓe jeeyaɓe hono banggue muridnaɓe mbi yimɓeɓe noon yo mbattu haqqille no fewi siwo e kala saaha yimɓeɓe ene jeeya ene mbaɗa jewte ene konga woni taballeji walla ene gulla ene luuka tawa gullata ɗo woni yimɓe goni ɗon ene leeli tawa cellani walla ko yiɗiɓe ɗannade walla ko yimɓe foftade e ɗum ɗo ndewona e gueɗe Serigne Touba ene wayno ɗen gueɗe foof o teskama hen nina tinen ganden paamen yoga e wone lamɓeɓe kamɓe foof kadi ɓe keeɓi hen tawtorede walla to banggue opposition de won lundiɓe kamɓe foof ɓe keeɓi hen tawtorede jafoɗon en ɗeesi junnade seeɗa ɗo hennayyi hono maggal Touba caggal ɗonne kadi bandiraɓe tedduɓe ne wayno ko wiyete
hono ɗaɓɓude ko wiyete hono hoorejo suudu sarɗiji e caggal nde gulaali keewi luukaali keewi wuteji mbaɗa nde woto waɗa nder ene wayno kanko Alhaji Macky Sall oɗo saaha e kanko yimɓe makko ɓe toɗɗi ko biyeteɗo hono Amadou Mama Diop ciftinere bandiraɓe oɗo docteur Amadou Mama Diop o kanko woni hono maire Richard Toll caggal nde wone kadi ene wayno ko docteur pharmacien o ɓooyi no feewi hakkude makko e Alhaji Macky Sall o jibinama hite hannde ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e joyyi ene wayno ko nden tigui o jibina oɗo saaha ene wayno ko kanko toɗɗa yo won honoɓe hoorejo suudu sarɗiji ko mbiyata président de l' assemblée nationale e caggal ɗon kadi ha joni goɗɗen koto banggue hono sungoji ɗi ñande hen guulali luukali kareli cipiroji pooɗe duure waɗi wonande ko banggue joɗorde kelama e nder suudu sarɗiji ndu joɗoɗe kelama micro ji kelama ɗum ɗon foof ko hollude ene wayno pamodirani ha tinde wonande banggue lundiɓe walla opposition ko ɓuuri bonde ko kadi wonande hono Barthélémy Dias kañum hoore muɗum wonande yimɓe daari ene kaala tan o naggui micro ji o seppi o herli wonande hono kanko Barthélémy Dias hoorejo walla mbiyen hono maire Dakaru ville wayno ɗon kadi o mettinama no feewi caggal ɗo waɗen kadi ko ɓuuri sas ene woni mbiyete hono Guy Marius Sagna wonɗon kadi ko sarɗi yanke caggal nde nodda ene ara ene woota ndi addi kartal mum yetti seeki kartal mum nder yeeso yimɓe foof caggal ɗo wonne kadi nde o seeki kartal ngal haw gayni nde wonande hono keesa gotirɗo kañum hoore muɗum wiyamo wummitoɗo mo ƴefta mataw yinno ko rufde nder ɗum noon wonande sandarma ɓe jagguimo kono ko adi ɗum kadi sippiro ngo fuɗɗino nde ha ko wuuli wonande sandarma nodde ko kañumen daari gam darade ƴewde hisnude kala ko wiyete hono yimɓe wiɓe ne bonna ko wiyete hono ɗeɗo en gueɗe koye nder ɗon noon kanko Alhaji Macky Sall caggal nde wonno discours makko konngol makko faare ɓiɓɓe leydi ndi o haali hen o woytima dendagal bandiraɓe ko ɓeɗo henna sukaɓe Sénégal naaɓe ko mbaɗi ko yuɓɓani yoɗani fewani kadi ɗeɗo gueɗe Sénégal jeeya ɗum ɗeɗo gueɗe Sénégal jeeya ɗum ɗo wona kadi ko démocratie wona kadi wonande hono yeeru e nder démocratie ko gonga hollama bonnedagal ha no feewi donc konngol Alhaji Macky Sall ko nder discours farnoɓe ɓiɓɓe leydi ndi e caggal wone kadi o wotanima dendagal bandiraɓe wiyata ko wiyete hono gurdam ɗam e metti ha no feewi sanne gurdam ɗam kala hen ko memɗam picca no foof ene wayno haalama hen so weeli jomiraɗo joom baɗe e bawɗe ɗum ɗon foof ma waw ustede no feewi niyane kala wiyete wona guuraji e caggal ɗo wonne kadi ene wayno kanko Macky Sall o watta heeguel makko no feewi wonno ko wiyete wona kolloɗe luwaɗe ɗe ko mbiyata luwayeji wonɓe luwayeji ɓe ɓen ɗon koye men holliti o wi ɗum ɗon hoore ne tiiɗi ha no feewi sanne so weeli jomiraɗo joom baɗe e bawɗe ene wayno ɗum ɗon foof mo watten haqqille makko e nder ɗon noon ene wayno ko heewi haalama wonde banggue discours o e nder ɗum noon bandiraɓe tedduɓe wayno ko yewti e won hande ko tunde haqqillaji yimɓe ko subakiɗe jamma ñalawma wiyete ko mande hono jimɗo jagorɗo mbiyen premier ministre mane toɗɗete guila hanki faade e oɗo en saha walla ndiɗo yentere fof ene ko ɗum ɗon haalete ni e caggal ɗo hen no wayno wiyanoma yimɓeɓe foof nanggui haqqillaji yimɓe foof ɓuuri nanggude ko Idriss Seck kañum woni walla kañum joni toɗɗede yo won jimɗo jagorɗo men premier ministre ɗum foof haqqillaji nangguno kala on jaaɗa banggue yo banggue woodi noon haalluji jaltude less yalti less woni wiiɓe kala nde Idrissa Seck woni hoorejo kañumen jafoɗon woni premier ministre wayno kama addu haala ha no feewi sanne te kadi woniɓe kañumen ko yaltoɓe e caggal ɗo ɗon ene reeɓa ha wonande to banggue Mimi Touré kañum hoore muɗum yino ko ardade suudu sarɗiji no ko noon ene wayno kañumne kadi heɓani ardade holli hen mette muɗum ha no feewi saabu kañum hoore muɗum ñande hen saɗi wodde yalti guila woto o gasani nden hollitama ene wayno kanko Farba Ngom honorable o yaltini kayit o holliti o wi ko kanko yamira yo wotan wonande hono Mimi Touré kono caggal ɗon Mimi Touré hullitima wi ala yamiranimo kañum yamiri ko biyeteɗo Oumar Youm yo wotan ɗum Allah mi yalam ko noon Allah mi yalam wonani noon ene wayno ko ɗum noon tan woni ko haala ko woni henna e nder noon bandiraɓe tedduɓe e caggal ɗonne kadi oɗo pooɗi e duure hol poɗo wonde premier ministre oɗo saaha ene ɓekina taw wonande kanko Amadou Ba kanko waɗa premier ministre bandiraɓe tan Amadou Ba kanko jibinaki tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho eɗen mbawi ni kanko Alhaji Macky Sall ko kañɓe wonde kamɓe jijjini en e nder noon bandiraɓe tedduɓe so ɗum ɓenni en jaaɗo caggal leydi serti caggal leydi toon e banggue leydi Guinée ɗo ne kadi ene wayno wonande ko wi toon boomare mawde waɗi nden boomare noon waɗi koye nder banggue biyete hono hottu Guinée wonande otoji pelmodirɗi oto pelmodirde ko won hakke sappo e jeeynere ɗo innama ade tati largui hay goto ne fiɗɗani nofti kamɓe fof ene wayno ko ɗon ɓe canki
kono caggal ɗum wanne kadi waɗi yimɓe hewɓe keeɓi hen barmude gummoɗe ɗon jena to banggue leydi Mali ɗo noon wonande ha joni haala mawko nan ɗon ka ɗon haala ko caggal nde solleteje gummino to e nayyi hono Côte d'Ivoire yaɓanto e nayyi hono Bamako mbiya holko jeeyi sababu eɓe garata ɓe jamiraka nden ɗo ɓe jokkinta koɓe jagganoɓe caggal ɗo noon ko caggal maslaha waɗa miltoruji tati ɓen ko rewɓe guitta nawta wono oɗo saaha heddiɓe wonande hoorejo leydi leydi Bamako jaafuɗo leydi Mali e nder noon Aguisu Koyta wi kañum de ko mukko hay goto yiyata eɓe goppe gaga wonande Mali naaɓe dognoɓe gummi ɗon cuuɗoyi to e nayyi wono banggue Côte d'Ivoire saago ɓen ɗo no garta to bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama sago Allah sago moɗon jiɗɗo haali ɓurɗum ɗon kono saaha ene faadi sago Allah sago moɗon wonno ko Abdoulaye Hammady Sarr ha yesso ko lawol.